Wowlu ko. Ko hombo rigel ma tere gunda ɗo? Om. Ari ɓe hallima min e ɓe, Ala ɓe nafiki. Mi wi ɓe hallima min e modi ma kono men jeeyi. Mi wi'i. Ɓe haalanima min e modi ma no men jeeyi. Mi wowlanaka, mi humpaka. Min ko. A habbola mi haala. Modi ma nene men na baba. Habbola, habbola. Ko nene men na baba. Mi ala to woni ɓe rewgol ɗo. An an to ngani. Mi tewi. Nandi ɗum ɗo. Mi tewi. Non, non. An kadi noon inni wonde wuwolde ɗo. Roti bay ko humpara. Mi faatama. Ilan neli. Mi yewta. A faami? Si wettima ko mi nelɗo kon. Mi wettima few. E gayni. Mi hamɓe. Bettala ko nen. Min kadi noon. Ko yinɗa koye arani ɓe. A huule ñande faatude. Ko homo yettude joni jiwoy koy. Dambugal an ngal ɗo. Dambugal an ngal ɗo. Ittene ko joɗɗa ɗo hannde. Ha yalta ɗo. To waktu hewtugol ɗo. Ɗum wawa wonde. Mi wi to waktu hewtugol ɗo. A faami? Mi wi tewo an o e debere. Ɗo sa falan ƴettu laɓi irsa. Mi wi ɗo waktu wonan ko. Mi wi ɗo. Min mi sooda siman e ñaare mi darna suudu. Debbo wiya mi jippata ɗo. E nene gol. Haani. Mi wi haaɗi. E ndaaray. Mi wi haaɗi hatti. Min wunde hannde kadi mi accantama. A joni ndaare. Ɗum no accirde ko sabu ɓiɓɓe ɓen, ta ɓiɓɓe ɓen seeno. Ta ɓiɓɓe ɓen seeno. Joni ndaare. Mi wi. Na ko dambugal ma ngarɗa? Na dambugal ma ni. Ɗo. Ɗo. Min ko mi wi. Ye. Nene guli ko accu. Nene guli accu. Nene guli accu. Accu tan mi wari. Accu tan mi wari. Nene guli accu tan mi wari. Nene guli accu tan mi wari. Are ko dambugal goɗɗo. Nene guli accu tan mi wari. Ala goɗɗo nan mi naage. Nene guli accu tan mi wari. Goɗɗo nan mi naage. Mi wari de koy. Merci beaucoup. Ɗo. Dem yasmi. Mi wawa won. Mayde an nden. Wawa wonde. Ɗo. Ɗo. Wawa wonde. Mi wi min nafude. A yalta ka yalta. Ɗo mi yalta lutti hoore. Ɗo hannde. Mi wi. A yalta e mettitila nene guli mettitila. Hannde noon ko a wara. Mi wi hannde ko a wara. Mi wi. Ana hersata. Hannde noon. E nene guli ma waran. Waran min ko mi ari a waran hannde. Mi wi mi desidi hannde ka a waran. Amin woni ko faala. Mi wi mi desidi a waran. Waran min. Woni ko faala. Min ka a waran. Tagajo. Min. Ay golle ma. Ani mi dima ko pitan ne to. Mi dima ko pitan ne to. Ana hersata. Mi wi. Min sa faala mo dola wonani. Si a faala mo dola wonani. Miɗa anndi ka jiwo ɗingo tis may kapitan. Min naami jiwo. Ɓiɓɓe a fof to jonde. Min naami jiwo. Kene waɗa mbaɗi ɓiɓɓe. Iɗa anndi ko wiyetee jiidi. A yiyande ka. Iɗa anndi ko wiyetee jiidi. Min a yiyande ka. A ta ko wi jambo doro gowri. Bete ka min mi heɓi siwta e ma yi alle ha hannde ɓe goma yande reedu anda. Si gorko no waawa heɓinde an andani. Waɗini. Min an si gorko no heɓini an andani. Oro. Yimɓe ñooge. O lamɓe. Galuga miɗo wa sensila. Menen ɓe yimɓe ñooge ɓe yiɗa noon ko ɗo wiɗa wuuratama tasina ka ɓe yimɓe ñooge. An. Sabe si ɓe woni ñooge ko na wonɗa. Maajo ɓurani mi jaji. Tu m'as dit que tu veux me voir. Donc, mi annda e kadi an tu as des sérieux problèmes. La dernière fois, en yewti piiji bu, c'est que tu les as mis dans l'eau, yeggutuɗa. Étant donné aujourd'hui, min, l'enseignement mi haalnima, il faut enseigner ce que tu connais. E kadi quand tu t'engages, fii yo goɗɗo janne, ko foti wakkilo haa gayna. Mais comme tu veux pas étudier, min mi forsatama, je te force plus. Mi yewtama hannde kadi piiji ko. Yewtan ko faalɗa kon. Allah walle noon. Aɗa na innugol koye mi yaafo par rapport à ce que tu as fait. Parce que a tewi waɗɗa. En jeeyi, en fuɗɗike révisugol. Yiltike a heɓi programme, mi jaɓi. Attends, dis-moi, yewtan ko honɗum taw noddirɗa la réellement tu veux me voir? Bon, ça fait partie de mes excuses envers vous quand même, mais e ko wonde l'essentiel ko ɗum ɗon mi haalanta on. Miɗo jenti. Tigi o ni fayda, na fayda mi acciti jangdi, ay révision huude soit mi acci waɗugol. Ɗum ɗon fof sabu ɗum ɗon ko huunde wootere waɗi ɗum. Si on jooni mi haalanno ko wonnoɗen ka révision en ton soit di waɗde huunde. Ko mi faala on halfinde secret on ɗo, so tawi wona e hakkundeji men. C'est clair. Parce que on sait jamais dans la vie, yande ɗo ma, surtout lutta quoi. Mais si je partage, voilà. Ya annda tuma ko révisé ten tout, mi tori noon permission. Parce que tan mi fii o élémentaire mo mi janngidayno. Bon, hari ko violaaɗo. Élémentaire. C'était une élémentaire là. Min janngidayno min fuu. Et ça fait même, kono même. Voilà ɗo. Violation makko non. Bon, c'est un complice quoi. Complice? Complice. Allah feƴƴini kan laaɓi pos. So Allah min no ɗuɗa yaade fii vérification mum. Mi yehi Allahu lanɗo sewta bawgal mum hollirde. Sifanimi no feƴƴiri noon. Jeune jaaɗo on violi jiwo kon. Allah ittumo ko wo addi haa fewndo min ko mi wonnooɗo, kono kanko e fitaaki ga. O noddi ɗon directement neene malaaɗo. Sina biro makko. Jaka ɓen no duwa mo mbuuɗi, ko ɓe yoɓu mo o yaha o viola jiwo. Jooni noon ɓe jonnaali mo mbuuɗi heddi. Ko ɗum jeune ɗon noddirnoo mo ɗon. Ɓe lewti kala de A à Z fof mi anndi ɗon. Mais noon, gooto taw mi haalanaali sina an. Jeune ɗon mi anndaa mo few. Si mi faami. Mais si mi yii mo mi annditay mo. Ɓe nene ɓe wonnooɓe lan mettinande. Ko sina biro makko non. Sina biro makko. Min, ko ɗum min kadi mi anndi. A faami? O, jeune ɗon mi si tawi tun, on waɗaali ko min ni kon, haray wirtere ari. Parce que fof annday ko on sina biro makko taw. Ɓe, faami? Fof ko ɗon mi nani. A faami? Jeune ɗon o ko ɓe nattutu jiwo kun kadi. Fii yo review kun kadi. Faami ga ko sina biro makko. Jooni noon, bon, en ndaaray no waɗiren. Il faut qu'on trouve la solution. Ça ne peut pas se passer comme ça. Faami? Innuɗa malaaɗo, c'est une amie à toi. C'est une amie à moi. To wayla yewtude goonga kan fof sur elle. Mais bien sûr. Anndi, je suis aujourd'hui ton maître de classe. Mais min kadi, je veux vraiment épouser cette fille. Vu sa pauvreté, oui. Ko mi woni yiide kon e makko, mi suuɗataa mo. Je commence à ressentir des sentiments go tawata il me faut aller jusqu'au tréfonds de mes idées même. Mi yaha. Mais je m'abstiens d'abord à tirer. Kono mi faalma yewtude. C'est entendu. Min kadi, je te ferai un retour. Nani? Mi jentike, et merci aussi pour ce que la vigilance. Ko tawata kon tu as pu mener ces enquêtes, haa tawata a heɓi renseignement ma source ji. Bon, mi nata ko woni fiable. Mais prions le bon Dieu, kanko waɗɗo on, ko mette main sur cette dernière, sur les derniers. Parce que eɗen anndi ko gorko. E kadi noon, celle qui est complice, yo Allah taw dey, min, moi, je peux pas certifier. Mais pour le moment, je ne confirme pas, je n'infirme pas. Mi faamu tigi. Ko ɗum no noon tan ɗum. Min ko e wonda to. Jam wala no waɗi. Ɓe accata ko ma. Aɗa juutaade de. Ɓay min gayni golle ko jonnugol men ko, ko ɗum min ari fii. An, a yummiɗaa. Ko honɗum firnaɗa? Ko golle fus min nana. Min ari fii on. Ko moƴƴino deeƴe de.